Assalamu alaikum bandiraɓe, jam wali mon mangi ziarni wono jassa toɗos mo seguidores wala bandiraɓe ko yettere Allah. Mbeɗa yiya yimɓeɓe ɗiɗo kala tan beddo koñɗo makkoye pulsera koye kolɗo e mbanno bandiraɓe jimmi on no haalande wattata on toñe Sonko. Bandiraɓe Sonko ay goto ƴettani pisole waɗi e hoore makko yiyama ar wotanam toujours mboɗo haalana o tan ma taw ɓay kanko ƴetti e haala tan gonga ko wona gonga. Donc o jayi ha ko cikkuno on ko o jiyani ɗum. Bandiraɓe politicien ji fof ɓe haalat ko wonani de, so ɓe keeɓi han heewi ɓe mbatta, mais minen kam min kalanno laawol moƴƴolngol woni ngolɗo. Kono noon ɓay e Afrique ha han ko mbiyami ko ɗon gonɗo, manam depuis mbo haali haala kaales hande no ɓeydi yakkude koye monɗe. Donc wata keppe ɓe mbindi projet on ɗo windama, mboɗo sikki ɗo e janvier ɓe mbita Paris Sonko e Diomaye ma ngar. Ayi onon kay wata keppe tan jooɗe onon mbaɗa atayaji mon padomɓe, o nani, inchallahu maɓe ngar. Wata keppane ɓe, onon gotani umen, onon mbiyo ko ɓe moƴƴi. Donc wata keppe, watano on keppe pade Sonko e Diomaye ɓe garanni ɓe gaddanta on noon ko neɗɗo fof ma heɓ sappo Sahel kaales si padeɓe ɓay ha hanko ɗon Afrique woni ɗi mentalité ji jogiiɓo. Toujours mboɗo yiya o basal men ngal ko ittata am tan jaaha liggoyoɗa, kono Afrique ha han ɗon gonɗo, manam lamtoɗo leydi ndi o ara itta basal mongal. Padeɓe ɓe garanni wata hay goto e monna heppo padeɓe ɓe garanni, inchallahu rabbi jooɗe paɗe continue baggol atayaji mon on dawani on kirdani ha Sonko e Diomaye ngara. Wattu kala ɓe pari projet o ma neɗɗo heɓ sappo Sahel kaalay, hande kadi caɗele mon gasi padeɓe ɓe garanni inchallahu rabbi. Minen min mbi ko Amadou